Fulani ko ɗum ko hedem tabarore ko almadda madu nabi woni on sa enen ko non jorɓe kala pulaar noon mandiranno Allah o Allah addi aduna jangde e golle ndewa baba adama awi e hoddiro Allah jaba ɓaleɓe woɗeɓe ɓurdani to Allah taga caliɗo fof yeddi gonga majjino jangtora daɗo jangu ñimna golle maɗe lappina ɗala famɗinde ɗe dokke jommen rokkima heltama hono ɗe kulle mawɗe ɗe coggata faggorɗe ndena jawdi ma wona ngurama gandal woni jawdi laaɓal ɗaɓɓu ko mballora haajuji maɗa e yimɓe ma kala keɗana immo wakkilo jangu paama gandina jamnata ñiɓa e leydi gandal naftora kawral woni sembe bawal wadde ko paaleɗa labreedu ɗaɓɓa beldal yimɓe leydi ma malaɗo malna yiita gonga feññina hollama nafoore gandal e wurde limtude gasnata ñemtindo gandal wittu golle balle e amata ngakkandi dokkal Allah ngal e aadino timmina o diine jebbiro tanto jommen dandama poolago na jokkowo en dan suuduma rew Allah ndena diine makko ɓe kooliɗa serdaka leñol ma gendi e maadi ma tinno wettu ko ɓenni mbindal hankima uddaka jangude ɗemɗe kalangal kalata wat golle moƴƴene kooleɗa jamnoto ma yib jangde jiita peeje nafɓe no wurde ma ƴeew yakoraɓe e jangde koola gardina mbawade ɗaɓɓude jiita ɗemɗe no ñayira nden jumre kaalen no hooko majjere suddira jawen falade ko ñaytata ngal nokkeɗa gawen nafoore coñen manore salataɓe balde wanna falare jiɓɓiɗiɗe ko neɗɗagu e dow gonga jam tigi e dimagu fulɓe fof tiidno liggore ɗemgal pulagu ɓeɗe battane ɗe gona malede e mangu mi salmini ɓiɓɓe leñol ngol fof salatu fewtinede bisimillah